ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to Wourossogui cankona ɓoggela cankona hiraya camɓe ko on waktu yoni hato matame kaggullade ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal jeere nde Wourossogui hanki sanga 22 heures ko cummawɗo waɗi toon ngol watti laabi ɗiɗi nder lebbi ɗiɗi ko jeere nde Wourossogui ene suma to leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi holliti ma waɗa recruté kene tolno e temedde jeegomo e capanɗe jeenayo ɓen yaruɓe fannuji safara e kala fannu mo jewmum yaari ma concours mum a waɗi ɗo e balɗe dabɓe to leydi Mali nden kay kisal nde ngakki no feewi ha tente Bamako a wulliti ɗum yeeyoɓe taweteɓe to kala bankoro ɓe kolliti sanga takkusana butikaji ɗiɗi a janama toon ha gueɗe kewɗe nawa hena to leydi Guinée Conakry wargoje lebte e viola bannoɗo nogas e jeetati 2009 a ñawori mum uddita toon to Conakry ko nogas e jeetati septembre 2022 e tawtorede wonande procureur a cour pénal international Karima Kahuna kabruji men ma nawyen ha to Côte d'Ivoire, Togo, Nigeria ma en jaa to Gabon kame Afrique du Sud ha to Londres ɗo yuɓɓina hande jenayse Elisabeth de musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena moderne de l'excellence El Hadji Seydou Nourou Tall e gardugol ceerno Makki Mountaga Tall kame ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall daara moderne de l'excellence El Hadji Seydou Nourou Tall ko daara jangguinowo ngana Qur'anil Karim e ballal jomiraɗo suko rungo deftaral teddunde daara moderne de l'excellence El Hadji Seydou Nourou Tall ene jangguina ɗemɗe goɗɗe ko wayno arabe français anglais nonne kadi wondude hebloji goɗɗi ɗi hinde informatique daara moderne de El Hadji Seydou Nourou Tall ko daara keptinaɗo ko daara jawɗo ɓamtude haqqille suka ha yaada jamanu suko ne jogui ndimago wadde coftal ɓalli kononne kadi e yogay gueɗe goɗɗe ha yaada jamanu tawne wonde ndenka daara moderne de El Hadji Seydou Nourou Tall ene haɓra dendagal bandiraɓe kala rentrée scolaire 2022-2023 binditagol ngol fuɗɗima oɗo hen dumunna kala an jiɗɗo windide ɓiye jokkodire daara moderne mo El Hadji Seydou Nourou Tall daara moderne de l'excellence El Hadji Seydou Nourou Tall jogui ko daaraji ɗiɗi daara hewɓe o tawete koto Sicap Liberté 3 so tawi noon ko daara worɓe o tawete koto Kermassara sa yiɗi hebde hen ko laaɓi beele jokkodira e daara moderne mo El Hadji Seydou Nourou Tall mbatta ko 77 254 33 55 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 638 31 78 musidɓe tedduɓe daara moderne de El Hadji Seydou Nourou Tall ko daara ɓamtowo haqqille suka faade gandal fulɓe mbi kala ko ɓooyi Allah ne wela gonga ne tawa gorel teya ko haa ko moƴƴo iwruken tokkorjinooro ari ko wallude en e safrude en haa moƴi kala yiito heen hoore muɗuma gorel teya ko haa kono haa ko wargani
a wulna ndiyam ma ha wula mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. an jogiiɗo AVC jogii cardiaque ƴiiƴe mum dogata e ɗaɗi mum koyɗe muusooje koppi muusooji keeceji muusooje AVC jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi. sa yeehi to site gorel teyya ma janngan hoore maɗa mbatta ko www.gorelteyya.com joni joni keɓa hen ko laaɓi. sa yiɗi jokkodirde tongoɗe gorel teyya beele keɓa hen ko laaɓi. so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngayda mbatta ko 77 128 23 46. so tawi koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Boy Niass 47 85 20 96. so tawi koto leydi Côte d'Ivoire gonɗa ko Hamidou Ba 01 53 11 51 54. so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77. so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 81 99 64 43. musidɓe tedduɓe jokkodirene gorel teyya ko safara tan woni hen. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danwal kala. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune. ceerno Djiby Sy ko baawɗo listihara moƴƴuɗo longal jawruɗo firtude dabruji e ɓen weddaɓe korte. ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle e wonduɓe gorko ladde. ceerno Djiby Sy ene safra ɓen wonduɓe kista fibrom ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala. ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen worɓe usturaɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen. ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafina yalta ma ha laaɓa. fannu ɗiɗaɓo o so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafina yalta ma ha laaɓa. fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafina yalta ma ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ene jogui pegge e usula bawɗe neldede kala to neɗɗo woni pirtoje dabruji ɓeydoje arsigaji. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yannama ka miskino o safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo cheyɗineji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo bargal. ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listihara so tawi a yiiɗi waɗinede listihara ko inde ma inde nene maɗa o haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiya yoni. so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu. so tawi ko wonɓe leydi Sénégal leydi Mali e dendagal leyɗele taariɗe leydi Mauritanie kala ko 4 CFA. so tawi ko gonɗo caggal leydi ko wayno Europe Asie Amérique Asie ɗen leyɗele kala listihara ko gratuit hay mbuɗu yoɓetake. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileneɓe mum o arti oɗo saahaji nomo tawe nder nakshot lamorgo leydi Mauritanie to bal makko woɗɗani jeere nettek. kala jiɗɗo hebde ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 walla kadi omo jogui miñi ko mo gollotto ne wiye Alassane Sy ko laaɓɗo reedu ganduɗo leɗɗe ɗe ganduɗo golle ɗe. o numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13. ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kille mum no dooɓe kala sahade donka hebdemo wona salade notade ko hewrede tan yo jomum waɗa insisté ma hebmo ha no hannirta ni.
ceerno Djiby Sy kollaɓe reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo e jeenayi silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon yebde nate mon ɓosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba an joguiɗo taase lamlame jogui puƴe jogui kadi ko wayno poppiɗo heesal ha battine ɓandu mum waɗi gurdulle joguiɗo baye kala hen ko joguiɗa ɗiɗo hen sifaji kala sa jokkodiri ndeɗo hen tongode sabunde mum ne woodi tene kadi ko sabunde iwde toon to Corridor taw kala mum ko bio wojjinta wahlata ɓandu artirta ko tema lerɗinma garɗinma ha ɓuura yodde tene kadi ne waɗi gommage mum taw gommage uji ɗi kala pewnira ko fruit ji ko noonne kadi ne waɗi jumele mum taw ko jumele moƴƴe garɗuɗe jaaduɗe e jamanu sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jokkodirta koye 78 447 54 52 ma heɓ hen ko laaɓi jeheten ko toon to Wourossogui tinama jamma hanki o sanga 22 heures cumgol ndeɗon jeere taw kadi nokku cumɗo ko nokku jeeyeteɗo téléphone ngaji kame tawireɓe to gonata e gueɗe goɗɗe kala kene foto wonde boutique aji kewɗi cumi hen kono kadi sapeur pompier notima beele ɓe naata nder jeere to wonti ko caɗele mawɗe no fewi nde tawno eɗen gandi jeere nde ala demmuɗe jaajƴe ɗo sapeur pompier mbawiri natirde kene fonto wonde waktuji ɗiɗi ɓe kuccodira e ngueɗon jeygue ko nden ɓe mbawi folde nguen jeygue siftinde on wonande jeere Wourossogui sumino ñande jamma 15 lewru juillet ñande hen wonno ko jamma julde taske nden kadi sumino golɗo lawol kadi ko jamma hanki o sumi teskama kala nde événement waɗe nder leydi Sénégal ɗeɗo hen gueɗe ne kewi wadde ko wona ɗum koɗe duwono ɓen sumraɓe hen ɓe nde jomiraɗo lomtinta kono aɗo saaha mo gonɗen andaka taw holko jeeyi sababu ngolɗon cumgola to leydi Sénégal keddoɗen hoorejo leydi ndi caggal darnudemo gouvernement kesso woni hoorejo jagorɗo kesso Amadou Ba kame équipe mum jogorɓe gollanade leydi Sénégal ko hanki o hocci laana makko ndiwowa kanko mawɗo leydi Sénégal gam yaɓande toon to Londres gam tawtorede wonande Jenayse Elisabeth II hen mo ganduɗa jaltiɗa ɗon duuɓi capanɗe jeenayyi jeegom ko hande waɗana taw ko Jenaysi mum mawɗo e tawtorede yogay halifaɓe iwɓe yogay nokkuji kala kanko mawɗo leydi Sénégal mawo jokku jillu makko ha toon to New York États-Unis de Amérique gam tawtorede jonde nogas ñalawma janggo nogas e tati taw ko jonde e wattude capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɓire jonde ko fate banggue assemblée générale taw koye jangde yowiti e oɗon fanno gouvernement kesso mo leydi Sénégal caggal nde toɗɗa ñande asende Amadou Ba wondemo hoorejo jagoɗo leydi Sénégal wo darni jagorde makko kala kono hen ɓuuri teskinade oɗo saaha ɓiɓɓe leydi ndi ha tenteɓe en haaloɓe guila e téléji réseaux sociaux e nokkuji jarduɗi kala ko jeeyi sababu oɗo hen biyeteɗo Mokhtar Ba gonnoɗo jagorɗo coftal ɓalli leydi ndi no ganduɗa wonino jagorgal kene tolno e duuɓi 6 e lebbi 3 caggal nde wo jaari mawɗo leydi Sénégal gam hoolare halfindemo oɗon poste ha yettiɗo kono kadi wo duwanima mawɗo leydi ndi wo duwanima Amadou Ba ko noonne kadi wo duwanima on lomtiɗomo woni Yacouba Diatara ko noonne kadi wo erima faade ɓen wonande ɓen yaadiɓe makko kala wonande ɓen militaji makko nde ɗoftoto ndeɗon yamirore gam caggal ittedemo ɗum noon ko caggal nde hewɓe kolliti ko jeeyi sababu o itta kanko ko sens wonande Sénégal gila tan wo toɗɗa e ngal ɗon jagorgal football mo leydi Sénégal ne yatiri yesso jafuɗon coftal ɓalli mo leydi Sénégal kala ne yatiri yesso ha ganduɗa waddi kuɓeri ndi Afrique ndi Sénégal rewno caggal ne doga duuɓe kitale ko noon kadi wo nawi kippo ha toon to Qatar 2022 o fotano ittede hewɓe ko ɗum kolliri ha tendinone Gris Bordeaux mo ganduɗa ko cippirteɗo ngana e nder leydi Sénégal
keddoɗen koye gouvernement kesomo leydi sénégal Oulimata Saar woni inde makko wo holliti wonno tima noddandu gouvernement mo sénégal wonno tima noddandu Ahmad Ba ɗum noon ko caggal nde o acciti golle makko toon to fedde gotago windere ko fate banggue wonande e ko fate banggue faggudu kame finance woni ko yaari ko caggal ko debbo kumpitiɗo oɗon fannu ɗon ɗo toɗɗaɗo ma woddaro hen darde makko tinde no fewi ma waɗ hen fayidagal makko kala ha kene ɓamta leydi a sénégal wonande ɓen sarɗi yankoɓe toɗɗanoɓe e sarɗi yankagal dutti kadi toɗɗa to banggue jagorɗe leydi sénégal ma gaccit kono kadi lomto mumen andama ko wayno Abdullaahi Diallo kañum toɗɗaɗo ko wayno Abdullaahi da sen ko ken tolno e jibiteji joyya ko ɓen goni lomtateɓe caggal nde ɓe toɗɗa jagorɗe e nder leydi ndi ko wayno Mariama Sarr ko jagorɗo ko nonne kadi Fatou John kañum en wonde Abdoulaye Saydou Sow kame Ali Ngoyi Ndiaye Abdoulaye Diallo jogori lomtade goto mabɓe kala noon hen goto ko Maymouna Sène goɗɗo ko Dior Mbengue goɗɗo ko Abdoulaye Wilane no kadi ne wondi kadi e Yero So kame Demba Ba ko ɓeɗo hen jogori lomtade ɓen toɗɗaɓe toon to gouvernement mo leydi sénégal woni ɓen teskaɓe natani e jagorɗe gouvernement mo Amadou Ba kono toɗɗama toon to galle lamorgo to Abdoulaye Diallo gonnoɗo finance kañum oɗo saaha wonti directeur cabinet horejo leydi ndi wo lomti toon ko Guissetine kono ni kadi Moustapha Niassa gonnoɗo président assemblée nationale janoɗo foftorde muɗum nodditama gam ɓattade mawɗo leydi sénégal kono ne kadi toɗɗama toon Mohamed Saleh kam oɗo saaha woni envoyé spécial mawɗo leydi ndi Cheikh Kanté kam toɗɗa woni jagorɗo kedanɗo mawɗo leydi ndi Yero nonne kadi Dia woni journaliste jaydiyanke kam woni tappitiɗo ko fate banggue communication to galle lamorgo to ko ni hen juɓɓudi mum lelori gartaten ko fate banggue maggal Touba teskama hitande hikka nde limore ko maayi hen koni heewi taw maayi koye accident ji ƴiwɓe 14 région mo leydi sénégal kene tolno capanɗe tato neɗɗo mbasi hen pittali mumen ngal ɗo hen maggal kene tolno e temedde jeenayo e jeegomo neɗɗo woni gañiɓe hen ɗum noon ko ƴiwɓe yoga e nokkuji wi noon ko tambiɗo konngol police sertine holliti ɗum kikiɗe hanki o jeheten koye étudiant ji sénégal naɓe finoɓe to Tunisie ɓe kolliti lebte e ufno e siiso moɓe dañata toon ɓe erima laamu leydi sénégal nde wawata oɗo saaha walludeɓe ha tenti noon goto étudiant ji biyeteɗo Sirigne Mor Mbodja ɗum ko caggal nde jagga toon to Bowal aɗa diwoje ngal Tunisie ɗon ɗo fonno ƴettude laana mum diwowa gam teskede rasiyagal ngal ene heewi ha ɓurti ko fate banggue concert haɓade 3e mandat e nder Afrique taw kadi yinno yuɓɓinde ɗum ko Aliou Tine gardiɗo Afrique jomne wonde Didier Awadji yimi yanke kene fate banggue 11 leydi tawtorama kono kadi ko ɓe nalankoɓe iwɓe leyɗele jeenayi Côte d'Ivoire mewene hen Niger Gabon RD Congo Benin kame Sénégal e nokkuji goɗɗi kala nden on concert fonno wonde ko ñande aset jawtuɗo henno wonande préfet mo Dakar haɗi ɗum gam ngakkugol nden kay kisal ko wona ɗum konon nalankoɓe hewɓe e Sénégal ɗurnima oɗon concert gonani yimɓe notiɓe ɗeɗon gueɗe ko fate mayde Diaga Diouf ganduɗa gonnoɗo cippirteɗo taw joofa en peɗeli ko Barthélémy Dias mo ganduɗa dossier ji muɗum cour d'appel nodditino ñande 17 mai dirtini ɗum ha 21 septembre nduɗo hen lewru ndu gonɗen 21 septembre so tawi dirtinaka ko nden kanko Barthélémy Dias mo ganduɗa maire wuuro Dakar jogori nottoyade ñawore muɗɗuma plan orsec gam ittude diƴƴe taweteɗe Dakar ko fate banggue inondation to ɓooli gadduɗi yoolayru kene tolno 250 site nokkuji tuɗɗi ndiyama e nder nden limore 138 fuɗɗima yaɓɓinde oɗo saaha sapeur pompier riwi ɗum ha laaɓi e ballal mumen jeheten ko ha toon to Madina Gounass taw yen toon musidɗo men Amadou
Amadou Samba Lo ko fate bange ɗemɗe gendije jangde mumen taw koye teddungal ceerno Jalali Dine Ba ɗum waɗata ko ñande nogas e goho nduɗo henna lewru ndu gonɗen. mojibu jonde nde ko heblanade ñalawma mo gannoyɗen wadde e ɗeɗo balɗe ñalawma o dottama ni so Allah haaji so tawi en jewtidi e ardiɓe en ɓe CRM ɓe ko ñalawma alarba garoɗo o jiɗɗen wadde ñalawma o gam enenne kadi wadde ñalawma e nder yontere ɗemɗe gendiji ɗe en gono ɗum wadde wayri seeɗa noon e sababu nde wasde jooɗade ardiɓe en ɓe e saaha foof ene waɗa so yontere nde heedi hawri jomum en ngalaɗo walla taw ene jaggi seeɗa walla hen saaji ni yimɓe ɗeɓa yejjidde nde ciftorta taw yontere nde naati hikka noon Allah waɗi ciftorɗen ɗum law kisani woni nodduɗen baru keñorango joɗɗen ñande aljuma ɓennuɗo Allah wa dental ngal fof famodiri eɗen mbaɗa ñalawma kono noon ko ma jewtiden ardiɓe men ɓe on ceerno Jalal Dine Ba e wallidi mum caggal ɗum noon disnodirɗen makko ɓe dokki en hen pellital manggal ɗum woni hande kalduɗen eɗen kawra ɗo galle makko yarimale ɗo kanko ceerno Jalal gam yewtude juɓɓudi ñalawma pelliɗen tan wooda ko tonguɗen kollen muɗum ɓe jiima hen so woni ko foti ɓeydede ustede walla satede ɗum waɗi noon en mbaɗi en toɗɗima kam ñalawma o ko alarba so Allah haaji waɗata kadi ko kikiɗe waktu 16 kikiɗe ha waktu 18 nokku o kadi toɗɗama ko galle jinnaɗo men hono ceerno Khalil mo ganduɗa ene yañinen en guila e gurdam mum ɗo galle makko ɗo en kewi wadde ɗon ñalawmaji mbaɗi ni ko yeehi ko kadi heddiɓe ɗon miñiraɓe ɓiɓɓe kadi ɓeydi kadi yaññande en ɗum so Allah haaji ko toon yiiɗa waɗede Cheikh Mor ko erade dendagal bandiraɓe ala gaccaɗo foti ko Madina Gounass nder wuuro Madina Gounass e koɗɗa e leyɗe men nogas tati ɗe guure takkiɗe Madina ɗe ha to ɓuuri woɗɗude kala nanɗo erago ene wawi arde hawridde hen ñagueɗen tan ko garen law kadi garden e sunna no Madina wiiri ni inchallahu taala ɗum ne ma yuɓɓine so yuɓɓinama kadi jonde jutta saabu mbiɗen fuɗɗorto ko waktu 16 woni 16 h 4 h gasata ko waktu 18. sen gewi to Madina Gounass paɗen koto leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi holliti ma wat concours ko fata banggue recrutement ƴettude ɓen kene tolno e 650 agent gollotoɓe e santé walla yaruɓe ɗiɗon fannuji kala spécialiste mo jaaruɗa e nder ɗiɗon fannuji kala ma waw ƴettede hen ko ɓuuri yawde gam ƴellidde cellal ɓalli wonande leydi ndi e kala fannu wonande hôpitaux ji ɗi ne cohli ene hatojini e ɓen jangguɓe ɗiɗon fannuji wi jagorɗo cellal ɓalli kay jokkodiral makko hakkude makko e jagorɗo finance kame jagorɗo golle maɓe mbawo ummanade ɗum ko ɓuuri yawde ha ɓen yaroɓe ɗin fannuji ɓuura wawde gollade e nder leydi Mauritanie jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mauritanie woni Wolde Marjoga ene tawe toon to New York ɗum noon ko tawtorede jonde jeeɗiɗi jonde ɗum noon ko assemblée générale mo fedde gotago windere ko noon yahani goto jagorɗo Mauritanie ko fati banggue transformation numérique taw ko kesemago jaaduɗe jamanu ha ɓuura jogade nden ka ekkisal kaɓirɗe e golle leydi ndi woni Mohamed Ahmed kañumne ene tawe toon ma fuɗɗo golle mum gam hoccodirde e ɓen jagorɗe yaruɓe ɗiɗon fannuji ha ɓuura waɗande gartam leydi Mauritanie catal tambingal ko fati banggue sécurité alimentaire taw ko gueɗe nguura kuufaɗe ɗe waɗi jonde mum nden jonde noon waɗata ko toon to leydi Égypte taw kadi tawtora nde ɗon jonde ko gardiɗo ngal ɗon catal woni Fatima Mut Khattari dardingal catal tawtorede ko fate banggue yuɓɓingol taw yuɓɓini ɗum ɗon o yuɓɓini nguɗon batu ko union l'organisation islamique nden ka nguura e nder windere nde kala ɗum noon fuɗɗoto ko nogas ñalawma janggo ha faynma nogas e goho ñalawma ɓawo janggo to banggue ballal wadde finance yogay projet ji ha leyɗele arabeɓe hufɓe ngal ɗon catal islamique mbawa yaltude e caɗele ɗum noon teska koye nde ɗon jonde ko wona ɗum ko kanko jagorɗo ñeñal kame pinal kankone mo tawe toon to Égypte gam tawtorede batu arabeɓe battowo 57 to banggue pine wonande leyɗele arabeɓe hufɓe ngal ɗon catala to Nouadhibou gardiɗo jeune français fawi hayre mum adinde walla tuufere muɗum ɗum ko ñande samedi nde yiiɗa waɗe ɗon ko complexe mo ganduɗa innira ɗum
ko alhaji umrul foutiyu tall taw fawi nde ɗon tufere ko ba mamadou abdoullahi kam woni gardiɗo jeune france waɗani jeere mawde nde Nouadhibou ɗum noon wonani beelema mawɗo no feewi ngam tawtorede khalifaɓe diine aada kame ulamaw en kala ngam hollirdeɓe cheikh umarul foti tall ene jari ko ɓuri ɗum ɗon taw kadi watte ɗon ko jangguirdu mawde no feewi nawoori gueɗe kewɗe kame juulirde mawde no feewi taw ko yanje ko noon kadi nokku deftorɗo kame nokkuji poftorɗi kala ko nokku jaƴƴo no feewi taw kanni hen galle imama ɗo ɓurata wawde hodde ɗum ko hunde wande fayida no feewi jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu mo leydi Mauritanie holliti e nder ɓattake mum batu hakkude makko e ɓen ardiɓe partiji ɗi leydi Mauritanie toɓɓe tati ɓurɗe mantinade ɗeɓe nandirɗe waɗi nandiral ko fate banggue sumgoji sarɗiyankoji kame lokkala tijjaɗi nder leydi Mauritanie ko wona ɗum ko noon landata wassulu holliti ɗum ɗo henna wonani ɗum bettere mawde no feewi on jagorɗo ko haali tan ko goƴa mum kono ala kala ko nandirat toon état hawdile sharqi wuro wiitengo mo afndah ene tawe e nder diwan mo nema toonne kadi ko groupe immobiliére kam waɗi toon pelɓodiral ñalawma hanki o ngal pelɓodiral muusi ha ganduɗa neɗɗo goto wasi en fittandu mum nogas e nayi neɗɗo gañi hen 15 ha nawa to hôpital nema kono loskoji ene jokki ko addi ɗeɗo henna caɗɗele association ko wayti hen moɓe inir jamal Sulem Al Fawzan yaltini kene tolno capanɗe nayi contenaire mo pied capannayyi pied contenaire mo capanɗe nayi pied mo mbiyata 40 pied ɗum noon woni hen ko médicament ji ngam wallidde hôpitaux ji leydi Mauritanie ɗum noon yalti koye association goto jibinaɗo toon to koweta taw koye ballal rewi koye junggo ambassadeur leydi Mauritanie taweteɗo to koweta foof ma wonoy 12 ton taw ko médicament ji kame leecce e gueɗe matériel uji appareil ji goɗɗi kala faade e hôpitaux ji leydi Mauritanie to ɓooli jippinoɗi toon to wuro kay hayɗi ha galleji kewɗi jooli en ɓen eggunoɓe galleji men koɗoy to lycée kay hayɗi numéro 1 ha ganduɗa toon kuura kame ndiyam kala kuppama toon ɓen wonɓe toon ɓe kolliti mette mabɓe faade autorité ji ngam kamɓe o saaha galleji mabɓe koko nanni ndiyam ɓe ngala ɗo ɓe goɗi ko jeeyi sababu ɗeɗo henna gueɗe ene mbaɗe e mabɓe caggal ɓe guura niɓɓere kame ɗamkatene galleji mabɓe ene tawe e nder ndiyam sen gewi to leydi Mauritanie paadena ko to leydi Mali bonnugol mausolé mo Tombouctou ɗum noon ko jihadiste malinajo nottotoɗo inde Ahmed Al Fakki Al Mahdi mo ganduɗa gonnoɗo yeeso CPI cour pénal international ñawore mum wonno ko nogas e 7 septembre 2016 ko nden taƴana duuɓi 9 kaso ne yoɓa ɗiɗi piccal 7 million ko préje euro ganduɗa so wattama e CFA ma wona milliard goto e temedde 750 million caggal mum noon wo ñaguinoma yaafuya e yeeso cour pénal international ñagade yaafuya faade bandiraɓe malinaɓe kala ñagade yaafuya faade tumbuktunaɓe ɗum ko caggal ndewo derguiti o nokku patrimoine baɗɗo fayida mo ganduɗa moftonono ko ɓiɓɓe leydi ndi kala ha tenti noon finoɓe toon to Tombouctou kono noon caggal muɗum o ñaguinoma yaafuya CPI hitande ujunnaje 21 hollitino mawo yaafeteni mawo accite ko wona ɗum ko ñande 16 lewru septembre ñalawma hanki o wo accitama ɓoyata mawo artuto leydi Mali ha to Tombouctou ɗum ko caggal nde o holliti wo nimsi ko tagno o woni jihadiste haw wonti e ɗeɗon pelle tene kadi mawo daro o darano ɓiɓɓe leydi ndi haw ɓuura kadi wawde hirjinde jaam e nder leydi Mali nden ka e kisal ne ŋakki no feewi e nder wuro Bamako ñande 6 nduɗo hen lewru ndu gonɗen ko boutique goto yana to Kalabankoro Kalabankura nokku biyeteɗo Kulu Beleni taw kadi ganduɗa ko sanga juulala takkusana ko nden bandiji tati joguitiɓe armé naati ɗon e boutique goto boutique o noon yeyta ko téléphone aji kame accessoire uji ne wondi kadi
e matériel uji goɗɗi ko wayno télévision ngaji goɗɗum ɓe dañi fawde toon fetulaji mabɓe haɓe nawi toon million goto e koppareje franc CFA ɓe nawi toon 4 téléphone taw ko téléphone ngaji ceerɗi no feewi ko yontere wotere fawti en ñande 17 nduɗo hen lewru ko heccenke o ko nden kadi sanga 17 heures juulal takkusana ɓe ngari to kala bankura nanne kadi ɓe jeni ɗon e boutique goɗɗe ɓe daaji kural mabɓe e gera goto boutique ɓe mbattidi ko nawde ɗon kaɓirɗe kewɗe no feewi finoɓe toon kolliti oɗo saaha ngala e nden ka e kisal ɓe erima nde laamu ngu ɓeydantaɓe nden ka e kisal finoɓe to boni hakkude mum e douanza ɓe kolliti lebbi tati ɗiɓe gonno e haaɗo musɗo no feewi ɗum ko caggal nde jihadiste en mbaari ngol laawol kono koninkoɓe leydi Mali ɓe faama jiɗa nande ɗum koko cukki noppi men jiɗa nande wonande jihadiste en kam keɓno oɗon diwan mbaɗi embargo finoɓe toon ɓe kono noon finoɓe toon kolliti oɗo saaha ɓe mbaɗi kaldigal nandiral hakkude mabɓe jihadiste en mbatti dawde to duwenza ha to gawo ngam moƴƴinde gurdam mabɓe koddigal hakkude mabɓe e ɓen jihadiste en ko jiiɗi ko ɓe ɗofto kamɓene ko ɓe jiiɗi ko goto mabɓe kala daña ɗoftodiral hayso tawi woni koninkoɓe leydi ndi jeddiɗin konguɗi kamɓe ɓe kolliti ko ɗum ɓuuri wonande ɓe jama équipe baɗowo audit ko fate banggue leydi ndi ɓataki moɓe jaltini kayitol ngol ɓe jaltini ɓe kolliti jagorɗo gonnoɗo hoorejo jagorɗo leydi Mali kadi ko jagorɗo économique kame finance woni Boubou Cissé ɓe jiiti sirkiji kene tolno 160 taw ganduɗa ko haalisaji jaltuɗi kene tolno 12 millions hen 12 milliards jafuɗon hen milliard uji ɗiɗi ndewani e conseil des ministres ko fate banggue otoji kene tolno 46 oto taw ko garɗo e compte présidentiel naati won hen rewi koto bureau douane mo Diboli ɗum noon loskoji ene jokke ɗiɗon fannuji to Bamako commissariat principal de la police Ibrahima Sori Tunkara holliti fawi jungo mum e cartel de la drogue ɗum noon tawa mabɓe gueɗe kewɗe kene tolno e 146 boulette 180 paquet kono ne kadi 83 tufere woni ko tetta e mabɓe sen gewi to leydi Mali koto Guinée Conakry maayde Abdullahi Diallo ɗum noon ko kural yooɓi fittanu makko to dogbireɗo kippe noon tawete koye commune mo Rottema ne tawe nder Conakry ɗum ko caggal seppo wulgo jaw ha yimɓe hewɓe jii police ji ne doga ne naata e autoji mumen ene doga caggal nde o fiɗa ngal kural wasi fittanmo ko hanki kono noon jagorɗo ñawoje leydi ndi yamiri nangugol police ji sappo kañum tumdaɓe mumen loskoji mbaɗe mumen ko fate banggue maayde on suka biyetenoɗo Abdoulaye Diallo nde ganduɗa kala tan nde seppo waɗi e nder leydi Guinée ko ma daña fittandu ittandu heena to Guinée Conakry porcé ko fate banggue 28 septembre 2009 e gardegol Moussa Dadis Camara ngan sanga caggal nde ɓiɓɓe leydi Guinée naɓe ha tente ɓen lundiɓe ngan sanga yinnodemo ƴamdemo lefol laamu 2010 wonno ko 27 septembre 2009 ɓittodiral bangal toon ko nden konin koɓe jippi toon mbaɗi toon rewɓe viol musɗo no feewi ha ganduɗa jooɓi toon 150 fittandu hewɓe gubba hay goto andaɗo gubba ha oɗo ñalawma hande hewɓe gaña hen ɗum jeeyi sababu tribunal ɓurnogal fadede e laamu Alpha Condé meeɗani laatade kono kadi jogori laatade koye 28 nduɗo hen no lewru ndu gonɗen taw kadi jogori ardade tawtorede ko procureur cour pénal international woni Karim Kahona Sellu Delen Diallo yaltini kongoni o holliti ɗum ɗo hen ma wonan beelema e nafoore wonande ɓen fannoɓe ɗeɗo hen ñawoji saabu wadde ngal baɗal ɓe ha hande ne guuri ne tawe e nder leydi Guinée poti ko rewnede lawol kanko Sellu Delen Diallo o holliti wonde en fiyande nde waɗi nde mo tawetono toon to Stade to mo wonde Sidia Touré kame ene wonde Bawuri e woɗɓe kala ɓe jaltidi koye porto ɓe jaltidi koye demuɗe tokosi kanko noon wo dañino gañede heena sen gewi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire koolaɗo kuuɓal fedde gotago windere kuccam haala makko faade jayde wiitede France 24 wo holliti 49 koninke Côte Ivoirien ji jaggaɗo toon to leydi Mali hen tato ha ɗaccita wo holliti ɓen gona mercenaire en
arɓe toon to Bamako iwɓe toon to Côte d'Ivoire ɓen gari koye ɗaɓɓande ministre mo loni ngam hinde laafaji mbulaji o erima laamu Bamako ɗe ɗaccitto ɗum ɓuuri yawde walla régla ɗen caɗele ko ɓuuri hen yawde to Togo duttitogol école aji sukaɓe rentrée 2022 2023 fonno wonde ko ñalawma hande o sappo e jeenaya dirtiram ha nogas e jeegom ndu lewru jeeyi sababu ko jinnaɓe hewɓe ngala moyen sodde kayeji bikuji kono ne kadi kartaɓe e windide ɓiɓɓe mumen laamu ngu felliti ngembade yaltinde milliard uji 3 koppareji franc CFA ngam wallide ɓen jinnaɓe ngala doole no feewi to Niger hanki ko seppo mango waɗi to Niamey to place moɓe mbiyata bosso ngon seppo noon ko pelle kewɗe denduɗe seppo ngo koye gueɗe ɗiɗi ɓe ceppi hen seppo adingo ɓe kolliti ko koninkoɓe barhan ɓe leydi France taweteɓe Niger nde jaltata leydi mabɓe ko ɓuuri yawde toɓɓere rewde hen ko gurdam leydi ndi ne seeri ha tenti to banggue carburant ɗum noon nde ustete ko ɓuuri yawde e yaccade seppo ngo noon kene wona ujunnaje yimɓe nottima ɗum to Nigéria sifande yuɓɓinade to Rabat leydi Maroc nden sifande yuɓɓini ɗum ko ardiɓe gaz hakkude leydi Maroc kame leydi Nigéria e tawtorede gardiɗo cetal fannu oɗon to banggue CEDEAO woni Sidiko Sidiko Duka mo CEDEAO Nigéria Malam Mello kayri en wonde mo Maroc najo kame NNPC gardiɗo ko fati banggue gaz mo leydi Nigéria nden sifande ko nandiral hakkude Nigéria kame Maroc gaz mo leydi Nigéria ma wattu yaade ha toon to leydi Maroc kono kadi watte ko tiwoji diwoji nder leydi ma rew kene tolno sappo e jeegom leydi e nder leyɗele Afrique de l'Ouest ɗum jeeyi sababu CEDEAO rokkiri yamirore kene tolno ujunnaje jeegom kilométre to leydi Gabon lundiyanke biyeteɗo Guy Zuba Ndama gonnoɗo hoorejo suudu sarɗiji leydi Gabon gila hitande ujunere temedde jeenaya e capanɗe jeenayi jeeɗiɗi ha yetti 2016 ko nden serdi joɓari hakkude mum e Ali Bongo Ndimba guil nden ko lundiyanke ngana ñande aset heccanki nde omo iwi toon to Congo Brazzaville kono ko lawol less o rewiri natirde poste police biyeteɗo kabala noon ne tawe nder leydi Gabon ko ɗon e nder wolisaji makko tawa hen 1 milliard koppareji franc CFA pawde temedde 5 million ko police mo kabala nangi ɗum oɗo saha mo tawe juuɗe dariɓe ɗo tan e lebbi sappo sumgoji jogorɗi wadde e nder leydi Gabon to Afrique du Sud ko accident musɗo waɗi kene tolno e temedde 3 kilométre hakkude mum e Durban ɗum noon waɗi koye Kerol woɗɗani Kerol hakkude leydi Afrique du Sud kame Eswatini ha ganduɗa kene tolno e sappo e jeegom colésien wonnoɓe oto iwɓe to école kamen mbasi hen pittali mummen koni hen yaari hen sappo e ɗiɗo ko sukkaɓe hen tato ko adulte en mbasi hen pittali en kamɓe kala koɓe sappo e jeenayo ɓe gonno joolam jaɓeri jeheten ko toon to Royaume-Uni woni Londres ñalawma hande o sappo e jeenayi ko ñalawma jeenayi se mawɗo no feewi wonande reine Elisabeth II mo ganduɗa yalti aduna guila 7 lewru septembre balɗe sappo e goho aɓe mbannamo jeenayi se kono ko hande woni jeenayi se mawɗo o yaltiɗo aduna duuɓi capanɗe jeenayi e jeegom halifaɓe wonande ardiɓe leyɗele hewɓe gaari toon e bismede toon kene tolno e ujunnaje ɗiɗo mo martaba towɗo to nokku bireɗo abaya ko hande o wanna toon défilé kikiɗe hande o wira e nder ɓabri makko caggal nde lomtimo ɓi ko biyeteɗo roi Charles III ko wona ɗum ko woni ɓen ɓe bismaka toon ko Mohammed Ben Salma prince héritier mo Arabie Saoudite gam tumede wargo wonande jaydiyanke biyetenoɗo Jamal Khashoggi toon to leydi Turki kono ne kadi gardiɗo leydi Birmanie tumede wargoji e lebte e cogdi nde alda e gonga siri gardiɗo leydi ndi woni Bachar Assad mo ganduɗa ne tuuma e wargoji kono kadi Russie Vladimir Poutine tuumaɗo ne waɗi kure mum e condi toon to Ukraine Venezuela Nicolas Maduro mo ganduɗa kañumne tuuma wasi nunɗude leydi mum Afghanistan wonande ɓen taliba en heɓɓe toon ɗeɗe hen goni ɓe bismaga toon to leydi Royaume-Uni ko wona ɗum ko noon gila tan mayde makko ha yetti ñalawma hanki o en kalani ñalawma hande o ɗo jeunesse o waɗa ko mayde makko tan ha yetti ñalawma hanki o ale ɗo kene tolno 35 million koppareji euro
woni ko deppisa e mayde makko so wattama e CFA ma woni nogas ɗiɗi milliard pawɗo temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyyi million woni ko waɗa e jenayse makko ɗum jiida e ñalawma hande ɓurɗo mawnude e ñalawma jenayseji makko juɓɓinaɗo ñalawma hande o Siin huttima e hutorade carbone ɗum ko caggal nde ɓe gustuno hutorade carbone taw ko sifande nandiral ustude ɗiɗon fannuji ngam haɓade waylo waylo taaridi kono ɓe kolliti ngam ceergol gaz e pétrole ɗum jeeyi sababu ɓe ɓeyditi sembe carbone mabɓe ha ɓe ɓuura ɓenɓene ɓurta ƴellitade musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandena kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen